A jaaraama. Dewgal, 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 dewgal. Gummiɗo fof tan maɓɓo e ma dewgal, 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 dewgal. On mbaɗi haɓe dewle mooɗon. Aan e ɓaleeji ma. Maman. Ça va? Waaw, c'est A selli? Ça va bien. Machallah. Machallah. Masa, an hannde aɗa ñaanti de. Ah, a cittu hannde? Machallah, ne yoori. Ah. Wallahi. Wonde ko sehil am gooto ne wiyee Ceerno Aljuma Couture. Aɗa fayi Arimis. Eh? Ko wondirni atame gauche. Donc, mi woti ɗum tan, ɗum noddi kam, kam joom e aran wutte o quoi. Machallah, yoori. Ah. Mais est-ce que mo ñoota comci rewɓe? Ceerno? Ah. Eh, Ceerno mo taƴanaani ñootaki. Mais avant mi nomayde Ceerno, so mi nomayde Sukeni Diop. So mi nomayde makko. Fof mo yeeya, mo tifaaji en. Kala butti mo miijiɗa o mo yeeya. So woni to makko, après mi nomayde Ceerno. Ma welto inchallah. Ceerno kam so ñooti, so ñootanaani ma, an annda ɓorne. Non, alaa problème. Ma en njaah toon. Mais Ceerno ko ñootata ko ne yoori. Ah. Machallah. Wala weltima tan, c'est bon. Alaa noon yoori kay, machallah. Tawde hay comci mo rewɓe mo ñoota kay minen. Hankadi ko kanko tan ñootata. Ah, inchallah, inchallah. Abdoulaye, ma en njaah toon. Watta problème inchallah. Eh, ça va? Ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah. Voilà. Ça va, ça va, e ko celli. Wallahi, naane tan mi haalde ɗo vocal, maire o. Wallahi, tout va bien, alhamdulillah. Celli, machallah. Voilà. Yo, mi yinno jewten. Mbayi mi wino ka mi haalanta, mais hankadi mi muñi, mi muñci, mi wonki hankadi, il faut rek mi yaltina mi ɓernde mi haalan ma. Mbayi mi alaa ko njiɗmi so wonaa dewgal on hakkunde meɗen. Ha? Mi wona jokkol. Ayyo. Moi, j'ai pas bien entendu. Hein? Mbiɗa yinma. Yidde yahata ko haaju mum. Mbiɗa yinma. He. Mais maman, mais attends, attends, mais maman, mais j'ai la complexe de huccidde ma, mi ƴeewma, parce que ƴeewma mi ko nena, fami, to hakkunde min e Abou, Abou c'est comme un frère pour moi. Abou ko. Ƴeew woppude yo, min ko min yinma. Abou ko sehil ma, ko ɓiyum ma, mais yidde yahata ko haaju mum. Te min so wonaa aan mi restaani, ko aan njiɗmi. Oho. Il faut no yaltude seeɗa. Donc après, inchallah, mami miijo heen. Baye, ƴeew ko kaalɗaa ko, hokku heen hakkille no feewi. Inchallah, inchallah. Je vais, mami miijo heen, inchallah, je vais penser. Mami miijo heen, inchallah. Mi yalta seeɗa après. Ok. Inchallah. Baye, mbiɗo ɗumin ma de. Eyi, eyi, eyi. Après, mi miijo heen, inchallah. Yo, what's up, man? Wona Bray. What's up, what's up, brother? Wa khairat, bëgg naa la, bro. No way? Ine, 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 ine. Jottuɗaa ɗo hannde no feewi de. Ine jaltuɗaa ɗo hannde no feewi de. Comment, cool? Ça se voit que les ateliers, ça marche, hein? Ça va? Den, mbaɗa tampere? Ça va bien? Jenny, lépp jàmm? Way, mi gars, c'est bon. Non, gars, bàyyi, bàyyi, bàyyi. Non, gars, gars, non, gère, gère, on gère, gars. Ah? Léegi nag, jooni mi pare. Am, da ngeen dee, nice, nice. Ah, ça va bien? Mbaɗa tampere? Alhamdulillah. Zen. Sant Yàlla. Oui. Comment? Yeah, comme d'hab. Brahima, non, Brahima, oɗo, o, Brahima, o yahande. O wallah, o yahande, o. Non, o tuyi ɗum, o tuyi ɗum. O xamri. Brahima, o yahande, non, Brahima, o yahande. Non, temps o rek, tout le temps jinno, tout le temps jinno samedi, mais jot bi quoi. Oui, wallahi noon ko. Temps o xam nga tamit, tey on a jiite xam nga. Waaye noon fami. Kala hunde samu quoi, tu vois. Wallahi, wallahi ko gonga, wallahi ko gonga. Tu fais partie de notre bro. Waaw, mi nani. Waaw, dëgg la. Ken gootum, mi faami ɗum. Mais eɗen kadi liggeyaaji ɗi ay. Des fois, neɗɗo ko satirde seeɗa quoi. Yeah, c'est ça quoi. Voilà, ko ɗum noon. Mais ça va kam? Ni rek. Oɗon e tampere? Lépp jam, bro. Ça va bien. Ay, de oɗo télé gila subaka mbiɗa wadde heen, mbiɗa ronki hukkude. Ah, an kadi waɗa mbiɗa jam quoi. Télé o mbiɗa ronki hukkuga. Ouais, ay, de mbiɗen ɗo rek, mbiɗen ɗo, mbiɗen ɗo, mbiɗen ɗo, mbiɗen ɗo, je suis là, comme d'habitude. Au calme. Au calme, au calme. Baax na kon. Calme. Allah baax na. Ko c'est bon. En fait, ça tombe bien parce que min waɗi ko ngannduɗaa hoore ma, doge hakkillam quoi. Affaire goto dal doge hakkillam ko no feewi, no feewi. Te taw ko Allah. Onon ɗiɗo tan nganndumi mbiɗa waawi yewtidde e mooɗon. Oui. Haa mbaawon hokkude kam heen hakkille quoi. Dëgg la, dëgg la. Voilà. Wonaa majjere mon, mero. Mero Aminata. Mero, parce que, bon, on e canki jamma. On était là bien. Min jooɗi, parce que ñanden mi haalnino mon kanko propose no kam pour mi heddo e galle o. Oui, oui, oui. Parce que wi kam kanko goto woni ɗo, et puis kadi c'est pas aussi sûr. Kanko tan e tuuti kamɓe tan ngoni e galle o, alaa gorko. Donc, mi ari, c'est vrai, mi haali départ, babam jaɓani. Oui, oui. Babam, il était contre. Mais, si, si. Finalement, mère o hokki kam accord, mi ari wonde makko ɗo en. Mais hanki jamma, non, hanki canki jamma, canki proposi kam ɗo affaire goto dal. Min, mi anndaa fof no kaaliranmi ɗum quoi. Je sais pas, affaire o no dogi hakkillam quoi. Oui, ne jiiɓi quoi. Wallay ne jiiɓi. Faami? Parce que mère wi kam, bon, elle n'arrive pas dormir, elle n'arrive pas bien manger. Donc, elle a des sentiments pour moi quoi. Non. Wallahi, wi kam jogini kam sentiment ji te omo yiɗi aussi mi dal mi resa mo quoi. C'est ça qu'elle m'a dit. Ouais, ouais, ouais. Pour mi resa mo quoi. Donc, voilà. Donc, min, je ne sais pas quoi dire quoi. Maintenant, holko mbiyami. Faami? Abou, c'est mon ami. Faami? Ouais. Hein? Yumun Abou me dit affaire de sentiments et l'amour et des trucs comme ça. Donc, mi waawa kadi ummaade ruttaade galle amen parce que Pao, il n'était pas d'accord pour mi ara ga. C'était ko mère o jaɓno rek. Après, ngarmi ga. So mi ruttitiima kadi, ay, ko ɗum noon quoi. Affaire o dal, surtout Barayni. Ɗum noon, holno étudirta ɗum ni quoi. Njiɗmi anndude exact. Vraiment, DJ Mams, Baye Fall. Sama gayan nga, sama frère nga. Tu es mon ami. Faami ɗum kay. Tu es tout pour moi. Ouais. Donc, kanko ko dewgal o yiɗirma. C'est bien vrai que nak kanko woni debbo, an woni gorko. Mais no woodi rewɓe so jogiima sentiment e gorko haala ɗum. E kanko noon, vraiment, min kam so nani haala min o, so nani haala min o, imagine toi, ƴeew no feewi, ƴeew galle no wayi. No cousin, ƴeew galle no wayi, ƴeew organisation no wayi, ƴeew salle mo jooɗɗa actuellement. Ƴeewa ko woni compte makko pour l'instant. Ƴeewa situation famille ma an e hoore ma ga avant tout d'abord. Situation mo ngonɗa o ga an e hoore ma ga avant tout d'abord. A heɓi neɗɗo ne yaltinma e oɗo situation. Mon frère, so nana haala min de, bro ma, ton ami, ton frère. So nana haala min o hoore, naati hen. O to ko gayen ma. C'est vrai ko neɗɗo ma. Mais ala choix, Allah nawi mo. Yo Allah yurmo mo, yaafo, wanna mo aljanna. Amin, amin. Mais après ça, après ça nak, mon frère. En fait, Brahim, min wondaani e ma. Propose ta ko mi wala. Oui, si. Ah bon? Min miɗo waawi jaɓde geɗel gootel. Kono propose mo hokkuma pour yo haalan ma pour yo ar wonde e galle o. Min là, je suis d'accord. Et puis mbiɗo welti heen en tant que ka sehil Abou. Mais jooni ko ngonɗa e tegande kam ɗo affaire mère o jogee ma sentiment ji et tout ça, non, je ne suis pas d'accord. Min ɗo mi waawa wonde heen. Et puis an kala so ɓernde ma duncima a naati heen, a naati e erreur. An mata ndeerani Abou. An no jiiɗaani Abou, ni mbaɗɗon. Yehi saka en onon ndenndi téléphone gooto, numéro gooto ndi ngon, onon ndenndi numéro gooto. Kala noddaaɗo goɗɗo ne waawi jaabaade. Ɗo to hakkunde mon diwti cehlaagal. Eeyi, onon kon carte d'identité gooto. Mon fof ne waawi voyage, no waɗa carte d'identité o. Tu as raison. Tu as raison. Min mi wiyaani, avant tout, min mi wiyaani je suis d'accord. Non, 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 c'est juste o proposi kam nganndanɗaa hoore ma, min nan doge hakkillam haa jooni. Et vous êtes mes amis, donc mi aran mi haalana mon onon. Faami? Mi haalana mon onon quoi. Gooto e mon fof noon mi nanii miijo mum quoi. Mi nanii miijo ma. Vraiment yooɗi, feewi, nice. Annen kadi aussi mi yii miijo ma kadi yooɗi, feewi, nice. Gooto fof idée mum tan cohlunomi pour mi waawa convertir ɗum hokkami huunde quoi. A faami? C'était juste ça. Ɓaadi noon wayi noon mi nanii, alaa problème. On passe à autre chose. Payen e goɗɗum quoi. Bref. Voilà quoi. Ay, ɗo dama ɗeɗo ko jiɗɗo waɗir hoore ma quoi. Boy. Dama bëgg nga jàpp si combat bi. Eyyi, Ibrahima, accu noon, accu ɗi. Non, min jewtiten. Ɗum noon min jewti, ɗum noon min jewtiten. Jooni noon ko welnata haala ka. Pare njaam adde siriki, ɓaɗo jaɓani attaque. Min ma adde siriki mbaɗen boutique. Ko ɗum mbaɗen njaam, wala. E pas de problème, mbaɗa sawti hoore ma e hunde fof. Foti heɓde? Ah, mbeɗen ɗo rek. Mbeɗen ɗo tan. Ɗo tan heewa fayida quoi. Awa, ko tooñde. Ko toon ko noon mbaɗa. Aɗa anndi adduno kam ɗo hannde. Annda. Min kay mi annda, so mi anndi mi namdata kam. Bon, mbeɗa anndi ɗa anndi, a yiɗa haalde, kono min ma haalan ma ɗum. Mi nani Baye ma haalde e yummakko. O wi, mbiɗa aan, aɗa yiɗi desnduron. To aussi ɗum no wonirata? Holno wonirata? Comment min? Aɗa anndi ko no mbaami ma? To tolnimi ma? Han? Ha min mi nanta ka ɗo haala, ko Baye aɗa yiɗi rendude e comment ça? Allah yejjiri tan ko wala ko ɓernde yiɗata. Si. Ewa, min noon ɓernde yiɗi ko Baye, te mi yiɗiraade Baye fii yidde yidde mo wona dewgal wona hakkunde amen. Min ko kanko njiɗmi. Aɗa anndi hakkunde ma e Baye wonta? Welma mettuma min Baye. Jamais. Min ko kanko njiɗmi. Jaɓata ɗum gammi. Pourquoi jaɓata? Jaɓata. Mbeɗa yiɗi. Jooni aan min ko kanko njiɗmi. Aan aɗa yiɗi, mais min ko kanko njiɗmi. Hakkunde mon kam aɗa anndi wonta. Jamais. Pourquoi wawa wonde? Haɗa ɗum wonde ko Ɗum woni bammo Baye, wona min. Ewa après, min ko kanko njiɗmi. Ii, sa woni bamma ko jooni min so min hakkillam araade ma ko hakkillam koye makko woni. Ɓernde rokku ɗum ko yiɗi. Ɓernde rokku ɗum ko yiɗi, mais hakkunde ma e Baye tan min mbaɗa anndi min jogorata wonde. Aan aɗa anndi min no mbaami ma aan. Haɗa ɗum wonde tan ko Allah. Yo, on verra, min ƴeew. Mais an a wawa adde ɗum wonde. Non, min ƴeew. On va voir. Nene? Ɗum ɗo ni, tufa moƴƴude ɗum. Jam. Koni. Ha? Ɗum woni? Ha? Ɗum woni? E ɗum woni? Ha? Ɗum woni? Baye, ɗo refi ɗo. Baye. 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 Mo jeeyi kosam ɗam? Ko woni kosam ɗam?